Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray jama on weltanaama, jonnde nden juuti moƴƴa. Ko si tawi woni bani Aadama on, jonnde makko nden ko juuti, ko e sifaaji programme ɗiɗo, haray yo yetto Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray hiɗen yetta Allah, du'ano Nelaaɗo makko, e ɓeynguure makko, e kala ɓen sahaabaaɓe wuttuɓe ɓaawo makko, e yimɓe jokkitiiɓe oɗo sina makko haa ñalaande darngal. Question ji ɗin no ara ɗo. Arande question mo lanndaɗen ɗo, ko goɗɗo eno lanndi ko honɗun ñaawoore sonnaajo ƴettaaɗo hoore taxi moto. Ɓay meɗen anndi haray ko worɓe ɓen woni adde taxi moto, ko sonnaaɓe ɓen ko ɓe ƴaata kon hoore ɓen ɗon, ko honɗun ñaawoore ɗun ɗon? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray ko yowiti e nden ɗon ñaawoore ko amrun haramun fi ddin, ko huunde nde tawata ko harmunde ka diina, bal min kaba'iri dhunub, ko jeyaaɗum e bakkatuuji mawnuɗi ɗin. Oɗo gorko jogiiɗo oɗo taxi moto, yo anndu si tawi hawri o ƴetti sonnaajo gooto ka moto makko ɗon, ɗin mbuuɗi ɗon si o ñaamii ɗi, o ñaamii ko harmi. Ko kasbande nde tawata ko harmunde, ko ngeegu harmungu. Bal karamokooɓe goo ɓe konti ɗum ɗon ka yaaruɓe ɓen, kullu bay'in haramin fa huwa riban. Ɓe maaki si o ñaami, o ñaami jawdi riba ndi sifiɗen fii mum ndin ɗo. Oɗo sonnaajo kadi wonɗo arde jooɗo o bako e hoore oɗo gorko, yo hulu Allahu tabaraka wa ta'ala, o anndita kanko sonnaajo on hay ka juulirde ka o rewata joomi makko ɗon, himo wi'a yo woɗɗito sonnaaɓe ɓen, e worɓe ɓen. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki wonde sonnaajo on ka nder juulirde, kono o woɗɗitori worɓe ɓe wo baraaji makko ɗin ɓuri mawnirde. Saffa makko sakkitoroojo on e maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen, ko on ɗon saffa ɓuri teddude. Haray koolondirgol ɓee ɗoo ɗiɗo, wonugol nokku ngootu, la siyama e hoore ɗii ɗoo motooji, ko huunde nde tawata ko harmunde hattirde harmugol. Nelaaɗo on ɓe maaki alayhi salatu wassalam, "La an yut'ana ahadukum fi ra'sihi bi mikhyatin khayrun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lah." Ɓe maaki onon worɓe, nde meselal ƴettetee yuɓɓee e hoore goɗɗo haa ngal muta nder ton, ɓuri mo moƴƴande edii o meemude sonnaajo mo tawata daganaaki mo. Kadalika ka sonnaaɓe kadi, nde meselal ƴettetee ukkee e hoore sonnaajo on haa ngal muta, ɓuri mo moƴƴande edii o foppaade gorko janan. Waɗi sonnaajo jooɗiiɗo e moto, haray mo wayi wa huundiiɗo gorko on. Ko waɗi noon ko nafsu shay. Worɓe ɓen kadi, doginayɓe moto ɓen no woodi banndiiɓe e maɓɓe moƴƴa. Mo waawi ƴettude ɗo debbo mo anndi wayi oo ɗoo no labaa moƴƴa. E nder ko o doginta mo kon, o yaha haa nokku, o tewo pas, o rétrograda, sonnaajo on ara waaloo ka hoore ɓaawo makko, enɗi on ɗon ɗin fof o e makko, tawa mo weltori ɗum moƴƴa non. Banndiyaagal makko ngal fof ni, o rétrograda hay ka rétrogradetaake. O ɗuyta vitesse o, o naada fii tun yo oya koolo e makko. Idan, meemondirgol e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo ko naw'an mina zina. Wan non ɓe waɗay ɗon zinaaji ɗuuɗuɗi. Ndaarindirgol maɓɓe, Nelaaɗo on ɓe maakuno, "Al aynaani tazniyaani wa zinahuma nazar." Ɓe maaki gite ɗe waɗay zina, zina majje on ko ndaarugol. Kon ko ɓe ndaarindirta ɗon tun, ndarɗe ɗe faale ɗe anndanɗaa hoore maa no hakkunde maɓɓe, ko zina nun. Kamɓe Nelaaɗo on ɓe maaki alayhi salatu wassalam, wonde kadi al yad tazni. Ɓe maaki wa zinaha al batsh. Junngo ngol waɗay zina, zina maggo ko memugol. Kadalik, ɓe maaki ar rijlu kadi ko tazni. Koyngal ngal kadi ngal zinay, wa zinaha ko honɗum? Ko al mashyu, bi maana seppugol ngol yaha. Kanko sonnaajo on o seppude ɗon haa o ara o hewta ka taxi on ƴettete ɗon, o ƴawa o bappo oo ɗoo gorko, yo anndu gite makko ɗe waɗi zina ko ɓe ndaarindiri ko. Gorko on kadalik, ko ɓe memindiri kon, si ko juuɗe memindiri ɗe waɗi zina. Si tawi koyngal makko yawngal ngal, kanngal kadi ngal waɗi zina. Hara yo ɓe anndu ko huunde harmunde haanaande wattaneede hakkille mum. Na ɓuri yurmude ko fof, a nanay ɓe nano woɗɗi, aɗo taxi moto waɗde hari kon ɗum waɗaynoɗa. An Allahu okkete neema yeddiraa mo. Ko ɗum waɗi si o wi'i, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar." O wi'i, "Jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar." Oɗo kufru, jama on da sikkude wonde kufru on ko yaltirɗum Islaamu tun faanda. No woodi kufru mo tawata ko yeddirɗo neema. Ndaare, Firawna ko ɗum wi'uno Annabi Muusa. O wi'i, "Alam nurabbika fina walida?" wa labista fina min umrika sinin, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin." Wa anta min alkafirin, karmo koɓɓen ɓe maaki Firawna ko faandi ko a yedduɗo nemaji amen ɗin, a jarnirali men ɗin. Idan Allahu wi, "Alam tara, ene a yi aali, ila alladhina, faade ɓe yimɓe, baddalu, wattituɓe, ni'matallahi, nema joomi maɓɓe on, kufran, yeddirɗo joomi maɓɓe." O wi, "Wa ahallu," ɓe dari, ɓe werni, ɓe jippini, "qawmahum," yimɓe maɓɓe ɓen, "jahannama," yite jahannama. O ɗo yiyata jongalle no yaltina ɗo 3000, wiya ɓengu mum, "Ƴettu taxi moto yaha." Si on mo taxi moto naɓi ɓengu ma haka soɓɓundu, o darno yimo ɗon, o wi, "Tanti ko honno?" Aray dey o weliri lan sabu Allah, bandi no metti hunduko. Yi'a ciwo, wi'a o welirima sabu Allahu. Ta ko zina, wi'a o welirima sabu Iblisa kan joni. Ko ɗum ɓurno battade ɗo. Kono tanti modi ɓornateri mon ndin no laaɓa few, et puis parfum mon ngon atiri lan moƴƴa. O gonga dey, ɓa an kadi ko a goral ngal gaynata haaju. A ƴetta mbuɗi jonna ɓengu ma yo bako worɓe jananɓe. Ko fiyonu noon si a tawi ɗi ɓe wiyamo yo hotuta ɗum fillo. Ko an woni organise de zinaji ɗi fof kama. Yiya jiwun no weta bimbi darano. Baba, lekkol on no woɗɗi. Hokke lan ɗon coggu taxi moto. Jonna kun teni un kun no waɗa fant. Gararum ɗum ka taxi moto no waɗi lineti wala yay fuso o cuuɗi. O ɗetta jiwun ko naɓa haka Carrefour. Oya bon joni ɗettu numéro an on nani hay sa hulali gila hande a yoɓata taxi moto. Si weti bimbi tun ɗa ammi câble de ka téléphone. Ma addana lan SMS mi arante nani. Addana jiwun kun o naɓa kun. O naɓira kun non ha 12 heures ji goo ta kun mari suudu ka kun hota ɗo e kun hewtu kamo. O rewnoya kun ɗon. Ñande goo ndaara tawa rendu ngewi no ara anda ko honɗum. Tawa ko an faggiti. Aray ko hunde harmunde hada wa billahi tawfiq. Aray landal ɗimmal ngal ko ɗon awe landi ɗo o, so tawi hawri moodi on tigi woni ala moye. Si moodi makko yaani, o waawi yeeyde ka maakiti, sabu noon wiyama ɗo yo ɓe woni ka cuuɗi maɓɓe. En ko ɗon ti nden ɗo ñaawol. Aray, Cheikhul Albani rahimahullah, ɓe mari deftere maketende Fatawa al Muhimma lil Albani. Ɓe maki nder to wonde al aslu lin nisa'i ko luzumul bayt. Asli o wonande sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe ñiiɓu ka nder cuuɗi maɓɓe hara ɓe yaltaali. Yaltugol maɓɓe ngol Allahu no newnani ɓe kono koye hoore charte. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Inna Allaha adina lakunna an takhrujna li hawaijikunna." Hadis oɗo sonnaajo tedduɗo Saudatu bintu Zam'a wonɗo ka Sahihul Bukhari. Ɓe maaki Allahu newnani on onon sonnaaɓe ɓe yo yaltu fi haajuji mon ɗin. Yoni no yaltugol sonnaajo on o yeeyoya ka kene, karmo koɗɗen ɓe maaki asli mum on ko harmugol. Si tawi dagoto no yoniri e chartiji. Se ndaari wona nde ɗo deftere wiyetende Mas'uliyatul Mar'atil Muslima li Cheikh Abdullahi Jarullahi ibnu Jarillah. Ɓe maaki wonde sonnaajo on si yaltay, ara nun ɗum ko yo taw o ala few ko dépense mo dépense yonowo mo. O ala ko dépense mo dépense yonowo mo. Se ngini noon dépense yonowo, a nana sonnaajo yaltude, "Mi ala ko sonnanmi Bamako. Mi ala ko sonnanmi fauteuil je ka nder salon. Mi ala ko sodananmi dankiki quatre place." Wala ɗum wonde wolde fi mum de. Dépense yonowo mo koko o ñaama, o faggitora, on no koko ñaama kanko sonnaajo on, o danda wonki makko kin goo. Ko fanɗi wo, ko fanɗi e nder hitaande nden o heɓa complet gooto. Ana de wi'ugol, julde jommente mi heɓaali, julde donkin mi heɓaali, julde suumaye mi heɓaali. Haray, moodi an gayinta min miɗo mari ngan to. Laa, ɓe wi'i, Cheikh Muhammad ibn Qudama ka Mughni maɓɓe. Ɓe maaki wonde karmokoɓe Islamu ɓen ko fotti, ko waɗɗi gorko on soodangol ɓengu makko conci e nder hitaande nden ko complet gooto hitaande. Ɓe wi ko ɗum waɗɗi. Ta noon rewɓe yaw de wiya ko min bonni arsikaaji maɓɓe ɗi. Min ko mi wi'i ko karmokoɓe maaki, karmokoɓe Islamu ɓen ko ɗum ɓe maaki. Ko ɗum waɗɗi gorko on. Si gorko on noon no mari feere, Allahu tabaraka wa ta'ala o wi, "Li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi." Si ɗa mari feere, accu welnana sonnaajo ma, o sonna mo conci surrayɗi ɗi Islam newni. Kono ko tawata a landitirte few e nder hitaande nden ko si a sonnal mo complet gooto. Joni noon kanko suddiɗo on, si tawi o ala gorko few, mo o ala hay gooto addanowo mo dépense ko o ñaama. Si o woniri noon kanko e ɓiɓɓe makko ɓe, ɓe tilfoto, ɓe ala ko ɓe ɓorno, ɗon haray ko sharti arano no sellanamo yo yaltu o yaha o yeeya. Sharti ɗimmo on, tawa kanko sonnaajo on himo buumi ɓandu makko ndu ndu fof mayru. si tawi goɗɗum yaltiti e makko, hay si ko peɗaango, ɓe maaki sellata. Kadhalika, karamokooɓe Lujna ɓen ko ni ɓe maakiri ka deftere maɓɓe wi'eteende Fatawa Shar'iyya fil Masail al Asriya. Idan, kanko sonnaajo on, goo, ko yo taw o alaa ko dépensa mo few. Ɗiɗi, ko yo taw kanko suddiiɗo on kadi e yeeyugol makko ngol, himo waɗi hijaabu kaamil. Ɗum non, naa yo iw e leydi o yaha e leydi dey, maa o iwa e saare o yaha e saare. Iwgol ɗo e saare wona Boke ɗo jooni cikkoyo Kamsar, maa iwgol Boke yaha Konakiri, ɗum ɗon dagotaako few si o alaa zu mahram, no harmi. Sonnaajo voyage-ude hay si ko Makka o fokkiti hajju, tawi o alaa zu mahram, hadiise no ka Sahihul Bukhari, hadiise Abdullah ibn Abbas, Nelaaɗo on no haɗi few. Ɓe harmini. Karamokooɓe ɓe maaki sonnaajo si o heɓii feere yahugol hajju, ko maa o heɓa gorko mo tawata ko harmanɗo mo jombugol mo o yaada, sinaa dagotaako. Idan, sonnaajo si timminii ɗiɗo shartiiji, haray no dagoo yo yaltu o yeeya. Wattude e mum ɓe maaki hara client on kanko e worɓe ɓen ɗum alaa to. A jonnii mo o yeeyi, o jonnii ma o yeeyi. Khalas. Hada wa billahi tawfiq. Haray ɗuma lanndal tammal ngal, ɓe lanndi ɗon ko fii ñaawoore sonnaajo mo tawata no faalaa ƴettugol niqaab, moodi makko ino salii, haray ko luttude on ɗon, kaa ko honɗum woni ko o watta? Sonnaajo faalaaɗo buumaade moodi makko no salii, haray kanko suddiiɗo on yo eto o jeeja moodi makko jeejande labaande, no gasa hara moodi makko majja shari'a on. O humpita moodi makko wonde ko ko shari'a diina kan yamiri, si o waɗii wonanay ɓe moƴƴere ɓe ɗiɗon non ka ngurndan aduna, wonna ɓe moƴƴere ka laakhara. Si tawii kanko o gaynaali moodi makko, o adda waawuɓe yewtude moodi makko, annduɓe fii mum, ɓe yewta moodi makko. Tawa ko bil hikmati wal maw'izati al hasana, ɓe yaarana gorko on, ɓe waajora mo aayeeje Qur'aana e hadiisaaje Nelaaɗo ɗen haa o faama. Si tawii o faami, walillahi alhamd. Si tawii hawri o faamaali ɗum ɗon, o salike few, haray sonnaajo on, buumagol makko ngol, buumugol yeeso makko on, ko huunde waɗɗiinde mo, ko joomi makko jeyi ɗum, wanaa moodi makko jeyi. Haray, hiɗen anndi hay gooto fokkitotaa juulugol, o inna ene koto kaari miɗo waawi juulde. Haa goɗɗo lanndoto ɗum. Ma suumaye hewta, o inna musee kaari haray on newni lan yo mi hooru suumaye. Goɗɗo waɗay ɗum? O watta, parce que ko dewal non. Jooni hijaabu on kadi ko non woniri. Goɗɗo ko haalanta ɗum moodi mum ko hollitugol ɓe, ta wonu ta ɓe innu o waɗii yawre. Ko fii ɗum ɗon tun, kono naa fii ene ɓe jaɓii kaa ɓe jaɓaali. Ko Allaahu jeyi ɗum ɗon. Haray kanko sonnaajo on ko yo waɗu, o jooɗoo ka dewgal ɗon. Nataake yo waɗu o yalta dey. Yo waɗu o jooɗoo ka dewgal, o wonda e moodi makko ɗon. Wan non, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, wonde si tawii kanko sonnaajo on himo ɗon, wata o wondu e moodi makko o waɗaa hijaab, wata o sertu e moodi makko sabu o waɗaali hijaab. Piiji ɗiɗi dey, wata ɓe wondu, hara o waɗaa hijaabu on, wata ɓe sertu kadi fii o waɗaali hijaabu. Ko yo kato kato teɗɗi fof o waɗa hijaabu on, o lutta ɗon kadi. Heddoo ɗoo ko si tawi ko gorko on raɗotoo mo few, ƴetta piiji makko ɗin fof saaka ka yaasi. Tawa o waɗii feere fii luttugol ɗon haa o ronki. Ɗon haray mo waawi yaade. Naa kanko naɓi hoore makko, ko gorko on raɗii mo. Kono non wanaa yo wippitu hoore makko o immoo yaha. Haray non ko yo waɗu hijaabu on, o lutta ka nder galle ton. Hada wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Ay, ɓe lanndi ɗo men ko non ñaawoore ɓen jommbindirɓe ɓe tawata ɓe faalaaka heɓugol ɓiɗɗo, ɓe haalda yo sonnaajo yo ƴettu ko protégera, wano woniri ni hannde lekkele no woodi ɓiɓɓe wooti ƴettata hara o jibinta, ko non ñaawoore ɓen ɗon? Bismillahi rahmani rahim. E hara yimɓe ɓe tawata ko jommbindirɓe ɓe haldi wonde wata ɓe heɓu ɓiɗɗo, haray ko huunde nde tawata ɓe haani wattande hakkil moƴƴa, no jeyaa e ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalam rerɗini en enen mofte maɓɓe ɗen. Ɓe maaki, "Tazawwajul wadudal walud, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Wa fi riwaya, "Fa inni mukathirun bikumul anbiya yawmal qiyama." Ɓe maaki, "Onon mofte an, si on jombay, jombe sonnaaɓe yiɗuɓe on, ɓe yiɗuɗon tawa ko jiidotooɓe kadi." Ɓe maaki, "Sabu min, mi mantoroyay moftaali ɗin." E riwaya goo, annabaaɓe ɓen ñalaande darngal, sabu ko ɗuuɗuɗon kon ɓurɗon moftaali aroyayɗi ɗin kon, e moftaali yawtuɗi ɗin kon. E ko woni sabu on ɗon hadiis, ko sahaabaajo goo haynino sonnaajo mo tawata welii mo moƴƴa. O ari o wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faalaa sonnaajo kaariijo, kono ɓe wi'i lan on ɗon jibintaa." Nelaaɗo on ɓe maaki ta jombu mo. O dartoyi sonnaajo on, o tawi vraiment moodi ɓernde makko no e makko, o arti ɗin mum. Nelaaɗo ɓe maaki ta jombu o. O arti tammum ɓe maaki mi wi'ima ta jombu o. On saati ɓe maaki tazawwajul wadudal walud fa inni mukafirun bikumul umama yawmal qiyama. So jombay onon mofti an ɗen jombe sonnaaɓe jibinayɓe, ɓe tata ko ɓe yiɗuɗo yiɗuɓe on kadi fiyo onon mofti an ɗen yon ɗuuɗu. Idan, daragol maɓɓe ɓe waɗa tahdidan lin nasli, bi maana hattingol few ko wiyete kon jibingol maɓɓe ngol, karmokoɓe ɓen ɓe maaki ko hunde harmunde sharia diina kan jaɓata ɗum. Allahumma illa sina hara sonnaajo on no wondi e ñaw. Tawa ɓe wi'i wonde kanko sonnaajo on si o ƴetti reedu. Docteur ɓe ɓen, laaɓuɓe reedu, annuɓe kadi. Ɓe wi'i si o ƴetti reedu tun o maaya. Ɗon haray, karmo koɓɓe ɓe maaki wona Imamu Nawawi en, Cheikhul Albani en, ɓe maaki no sella hay ka rangawol makko ngol fiɓe ma ngol waylite. Fi wata o ƴettu reedu few. Kono si tawi hawri ko betisiyagal tun, faamingol hoore mum wiya ko ngurdam porto. Ƴettugol makko sa hay ɗen lekkele ɗon contraceptif. Ƴettugol sifa ɗin foti ko contraceptif oro, ara ko comprimé je o ƴettata, ma ɗum ko injectable piqûre ji woni ko o ƴettata, ma o protège rapiiji foti ko koye foore woy ɗo, ma no woodi contraception forme goo mo ɓe innata diaphragme ko o watta kanko sonnaajo on akramakumullahu ka farju makko. Ɗum ɗon fop karmokoɓe diina kamɓe maaki si woni li tahdidi nasl, darnugol few fi wata o jiido ko hunde harmunde sharia diina kan no harmini. Aray sonnaajo yo faamu kadi sharia harminiraali ni tun. Ɗen comprimé je kañum ma, e ɗen piqûre je ɗon kala jannguɗo médecine no anndi, no mari lorra moolanaɗo wonande ɓanndu makko ndu. Ko waɗi noon addanay mo ñaw moolanaɗo ka rangawol makko, perturbay kadi bonnita fiilordu makko ndun, o wona neɗɗo mo tata fiilordu ndun wonata e hoore gooto on, bal no mari ñabbeeli heewɗi, no jeyaa e ko addata tension artérielle, no jeyaa e ko addata ñabbeeli ɗuuɗuɗi, ɗi anndanɗaa hoore maa ko ñabbeeli bonɗi. Ɓe wii no jeyaa e ko addata cancer du sein, cancer ka enndu makko. No jeyaa e ko ɗen lekkeele addata cancer du col de l'utérus. Bi maana rangawol makko ngol nder ton hoorewol rangawol ngol, ɗee ɗoo lekkeele adday cancer on nokku ɗon. Non no bonani mo kanko sonnaajo on moƴƴa. Hada wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Tawi ɓe lanndi ɗo men kadi ko si sonnaajo no jaɓa jombindirgol, ñaawore ka si yimɓe sino jombindira hara ɓe wondiino ɓe waddiino piiji bonɗi. Est-ce que ɓen ɗo no haani jombindirgol? Bismillahi rahmani rahim. Haray ko yowiti on ɗon mas'ala, fi yimɓe si tawi ɓe njaatondiri, si tawi no gasa ka ɓe jombindira. Haray yimɓe ɓe tawata ko harmuɓe ɓe yo ɓe jombindir ka sharia diina. Allahu tabaraka wa ta'ala no yewti en ɗum ka Suratu Nisa. O waddi ɗum, "Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum." O naɓi non haa ka sakkitoode. O wi, "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum." O wi, "Kala ɓe wona ɓee ɗo no dagani on ka sharia diina." Ɗo non haray asli on fof, si goɗɗo harmanay goɗɗo ka dewgal, haray oo ɗo aaya ko ndaareteeɗo. Si tawi ndaaraama e on ɗon aaya tawaama himo nder ton, haray himo harmi few. Si tawi ndaaraama e oo ɗo aaya, kañum may aayeeje hedditiiɗe ɗen tawi o alaa nder ton, haray o harmaa few. Ɗo non, so ndaari wona nde ɗo deftere wiyeteende Fiqhu Sunna, Cheikh Sayyid Sabiq, ka ɓe addi ɗon, fi babu nikah, ka dambugal fi dewgal, ɓe addi ton hukmu nikahe, ñaawoore dewgal hakkunde yimɓe waɗuɓe zina. Ɓe maaki kamɓe wonde ko huunde nde tawata sharia diina kan harminaande dalil mum alaa. Ɓe maaki sen ndaari Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ɓe addi nder ton asar on. Yande goo neɗɗo goo arno tawi Sayyidina Umar. O wi, "A Umar, min dey, min e sonnaajo goo men waɗi zina. Jooni non haray men faalaama jommbindirde, ko honɗum maakuɗon e mum?" Sayyidina Umar ɓe maaki no fawi on yon tuubu ruttoɗon ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Gooto kala e mon ninsa ko waɗanno zina on kon, o pottito zina few, gila on saati ɗon no sella yon jommbindir. Ɓe addi asar ɗin mon Abdullahi ibn Abbas, on kadi ko sahabaajo. Abdullahi ibn Abbas, ñande goo goɗɗo ari tawi ɓe, O wi haray. Ɓe maaki, wonde neɗɗo gooto arno tawi Abdullah ibn Abbas. O wi haray o waddi e sonnaajo goo zina. Allahu hokki mo jawdi, o faalama jombude on sonnaajo. Woɓɓe goo wi'i wonde jombugol makko on ɗon sonnaajo no harmi ka diina. Kamɓe Abdullah ibn Abbas, ɓe maaki haray si tawi kamɓe ɗiɗo ɓe tuubi, ɓe acci waɗugol zina, ɓe maaki yo ɓe jombindir si bakkaatu no e mum ɓe fawtike ñalaande darnga. Idan, ko huunde nde tawata kamɓe ɓe maaki sharti on fof hakkunde maɓɓe fii yo dewgal maɓɓe ngal sellu, ko yo ɓe tuubu ɓe laɓɓina. Si tawi ɓe tuubi ɓe laɓɓini no sella. Cheikh Usaymin kadi ka Fatawa Nisa, ɓe maaki si tawi ɓe tuubi ɓe laɓɓini few, haray dewgal ngal no sella hakkunde maɓɓe. Jooni noon tuububuye maɓɓe on ɓe tuuba ɓe laɓɓina. Woɓɓe goo innay wonde ko si tawi hawri ɓe woni lebbi tati, gooto e maɓɓe anndaaka o hewni gooto miijotaako fiyoya. Ɗum alaa dalil hay nokku. Hay nokku ɗum winndaaka. Koko moƴƴinaa bimbi gooto pet yaltina. Tuububuye maɓɓe on ko honɗum? Si tawi sharia nanngi ɓe, tawi kamɓe ɗiɗo gooto e maɓɓe jombaali, hara ko leydi ndi sharia woni e mum, tawi ɓe nanngaama kadi, ma ɓe yehi ɓe déclari hoore maɓɓe ton, haray hannde kadi ko ɓe focce lewru 100. Maana, sonnaajo on focce 100, gorko on focce 100, gorko on naɓe e leydi goo, o waɗoya ton hitaande, si o arti hannde kadi dewgal ngal no sella hakkunde maɓɓe. Si tawi leydi ndi ɓe woni e mum ndi wonaa leydi Islaamu, sifa Lagine ɗo, Cheikh Usaymin ɓe maaki tuububuye maɓɓe on ko gooto kala e maɓɓe yo fewtu Allahu tabaraka wa ta'ala, o tabintina shartiiji tuububuye ɗin. Goo, o ninsa ko honɗum o waɗani. Ɗiɗi, o iwa e mum few waɗugol zina. Tati, o anniyo o wattataa few e nder ngurndan makko ɗan. Ɓe maaki si ɗum ɗo waɗi, haray dewgal ngal no sella hakkunde maɓɓe. Hada wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Lanndi ɗo ko non ñaawoore sonnaajo yaltuɗo hara na e duŋayee moodi makko, hara na e permission moodi makko, si woni o maayi jon, ko non ñaawoore makko? Bismillahi rahmani rahim. Sonnaajo yaltoowo ka galle moodi makko, hara wonaa e duŋayee moodi makko woni ko o yalti e mum. Ɗo ko piiji ɗi tawata ko feccotooɗi ɗiɗi. Si tawi e misal ko janngoygol diina woni ko o fokkiti. Tawi moodi makko no sakki mo yo janngoy diina, o yalti fii janngoygol diina, walaa ella. Si tawi non kanko sonnaajo on ko o yaltiri wanaa fii ɗum ɗon fus, ko o yaltiri ko fii piiji goo ɗi wonaa ɗiiɗo, tawi moodi makko duŋanaaki mo few yo o yaltu kanko sonnaajo on, tawale wanaa huunde kadi nde tawata ko maa tun o yaltana nde ka kene. Cheikhul Islam Ibn Taymiya ɓe maaki ka Majmu'u Fatwa maɓɓe ka mujallad 32ɓo, ɓe maaki haray kanko sonnaajo on fa hiya nashiza, ko o toowuɗo e hoore moodi makko. Ɓe maaki haray waɗɗaaki moodi makko dépensugol mo. Gila nden ñande si mo faalaa taw dépense mo Allahu nanngataa mo few. Kadalik, se ndaari e nde ɗo deftere Ahkam wa Adabul Muasharati Zawjiyya, Cheikh Mouhammad Bayyumi, ko ni ɓe maaki. Si sonnaajo o yalti ka galle moodi makko, tawi ko o yaltani kon moodi makko newnanaali mo yo yaw, wanaa kadi huunde nde tawata feere alaa ko ma o yaltana nde nde sharia newni, haray moodi makko hannde kadi, karamokooɓe fiqhu ɓen fop maɓɓe, hiɓe fotti ko luutondiri e maɓɓe ko salii ko Ibn Hazmin tun. Ɓe fow ɓe fotti kanko sonnaajo o waɗɗaaki moodi makko dépensugol mo gila nden ñande. Si moodi makko taƴii dépense makko on alaa ella. Haray, yo anndu ko sonnaajo lunndiiɗo lunndannde moolanaande. Si o maayoyi ton, haray o maayi e salanagol Allahu tabaraka wa taala e lunndagol Qur'aana e Sunna. Hada wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Ay, ɓe lanndi ɗo ko non ñaawoore on sonnaajo ittuɗo nikaabu muɗum, wi yo jannu classe paykoy fii no anndirira koy diina. Ko non ñaawoore on ɗon sonnaajo. Hara ɓe wi o jannataa si tawi hawri mo ɓorni nikaabu on, ko o ittu nikaabu on si o janna paykoy ɓen. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haray ono sonnaajo e jannugol makko taw koy ɗo paykoy, si tawi ko paykoy goroy. En ndaari ka Fatawa Shar'iyya fil Masail al Asriya, ka Fatawa al Ilm, aɓe addi fi dambugal al ilmu wa ta'lim, Cheikh Bun Baz, ɓe maaki dagantaako sonnaajo yo jannu paykoy goroy tosokoy. Hay si tawi ko tosokoy, ɓe maaki no harmi yo jannu koy. Koy ɗon ko worɓe ɓe jannata koy. Kadhalika ɓe maaki gorko on kadi ka asli no harmani mo yo jannu jiwoy tosokoy koy. Na non ferma jiwɓe jannuɓe ɓen ma ferma kanko sonnaajo yo jannu worɓe jannuɓe ɓen, sina hara heɓaaki ko janna ɓen ɗon few. Yani ka rewɓe alaa rewɓe jannayɓe ɗon, sharia no newni yo jannu, kono waɗa heedoode hakkunde maɓɓe. Ke kanko sonnaajo on kadi si heɓaaki gorko jannoowo koy ɗon no sella yo jannu ko waɗa heedoode hakkunde maɓɓe. Amma ittugol makko oɗo niqaabu makko fii yo jannu koy ɗon paykoy, ma ɗum fii gollal kala gollal ka diina. Se ndaari nde ɗo deftere wiyeteende Mi'atu Su'alin wa Mi'atu Jawab, Cheikh Abdullahi ibn Abdurrahman al-Jabrin, ɓe maaki sonnaajo kan, kala man gollal aduna yankowal, fawngal mo yo ittu ngoɗo yeeso makko o feññina ngo ka kene, haray gollal ngal no harmani mo hattirde harmugol, si wona hara ko gollal ngal tawata ko daruriwal misal, imo yaade ɓorugol ñiiƴe, ɓenna ko ma o itta. Ɗum feere alaa ko ma o itta. Sina ɗum o yehi ñawndagol ka laptaane, ɓe wiya si o ittaali yeeso makko ngon ɓe ñawndataa mo few. Tawa heɓaaki sonnaaɓe ñawndayɓe mo few. Tawa si o ñawndaaki le ñaw makko ngun tiiɗay woni, ɗon haray ko daruri mo ittude. Ko wona sifa ɗiɗo kon fof no harmi. Ado billahi tawfiq. Alhamdulillah. Haray ɓe lanndi ɗo, ko honɗum woni ñaawoore nde fedde wiyeteende, ñaawoore aqida nde fedde wiyeteende Ikhwanul Muslimin, kañum adda e o karamoko ɗo wiyeteeɗo Hasanul Banna? Bismillahi rahmani rahim. Haray, ayda nde ɗo fedde wiyeteende Ikhwanul Muslimin, e wona mi woni ko ñaawata ɓe, en jantoto tun yoga e ko karamokooɓe salafu ɓe yewti fii maɓɓe. Wano Cheikh Bun Baz, no woodi ɗo deftere wiyeteende Aqwalul Ulama'i fi Tahdhiri an Jama'ati Tabligh. Ɓe lannda nder ton fii Jama'atu Tabligh, kañum ma Ikhwanul Muslimin, si tawi ɓen ɗon e sunnayankooɓe ɓen ko ɓe fedde wootere. Cheikh Bun Baz ɓe maaki laa. Ɓe maaki Ikhwanul Muslimina ko fedde feere, Jama'atu Tabligh ko fedde feere, Ahlu Sunnati wal Jama'a ko fedde feere. Ɓe maaki ɓee ɗoo fof no jeyaa e ko Nelaaɗo on maakunoo kon, "Sataftariqu hadhihi al umma ala 73 firqa, kulluha fi nnaari illa wahida." Ɓe maaki ɓee ɗoo wanaa ɓe gootum few. Ko waɗi non faalaaɗo anndude ko homɓe woni Ikhwanul Muslimin, si o ndaari ndee ɗoo deftere wiyeteende Hiwarun Hadiyun, Cheikh Omar ibn Muhammad al Imrani, ɓe addi nder ton aqidaaji maɓɓe ɗin, tawi aqidaaji maɓɓe ɗin e aqidaaji salafu salih, ahli sunnati wal jama'a no luutondiri tammaman, wanaa finde wootere ɓe mari few. Yo non karamokoojo maɓɓe on, ko oɗo Imam al Hasan al Banna, kanko woni ko sincani ɓe fedde nden. Karamokooɓe salaf ɓen ko yewti fii maɓɓe kon, ɓe wi ko fedde bid'a yankoore moolanaande, kala jeyaaɗo e maɓɓe ko jeyaaɗo e fedde bid'a yankooɓe ɓen, yani ko min firaqi dalla, ko jeyaaɓe e feddeeji ɗi tawata ko majjuɗi, aaliiɗi, seli laawol Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɗum waɗi oɗo karamokoojo tedduɗo, Docteur Rabi' ibn Hadi al Madkhali, wonɓe ɓe Madinatul Munawwara, ɓe windi dolle defte, tawi ɗe fof majje ko raddan ala al ikhwani, ko imma ala Sayyid, oɗo wiyeteeɗo Sayyid Qutub, winduɗo Zilalul Qur'an, e ko nandi e sifa mum, Hasanul Banna, Yusuful Qardawi, e nanduɓe e maɓɓe. Ko waɗi si a yi'i ɓeeɗo ko ɓe yenni karamokooɓe salafiyankooɓe ɓen kon, wona Cheikh Bin Baz, Cheikh Usaymin, Cheikh Fawzan, Cheikh Albani, ko ɓe noddirta ɓeeɗo ko ulama'ul haydi wan nifasi, ulama'ul harakat, la ya'lamuna al waqi. Ɓe wi ɓeeɗo ko andi wo ko fiilordu kañum ma e ƴiiƴam jibingol. Ɓe annda technologie, ɓe annda aduna on ko fewndi. Si tawi noon en heɓi darotooɓe yenna Cheikh Bun Baz, daro yenna Cheikhul Albani, daro yenna Cheikh Fawzan, daro aybina Cheikh Usaymin, haray kon ɗum marɗen ko ñaawen e ɓen ɗo? Ko fedde bid'ayankoore, kamɓe kadi e hoore maɓɓe ko ɓe yimɓe bid'ayankooɓe, hada billahi tawfiq. Alhamdulillah. En lannda ɗo kon ɗon ñaawoore sigareeti, kañum manda e gorko accutuɗo pantalon muɗum o haa o feɗɗiti holɓodere makko nden, kon ɗon ñaawoore nden kadi. Bismillahi rahmani rahim. Haray ko yowiti e fii sigareeti kon, ko huunde nde tawata karmokoɓe ɓe maaki ko huunde harmunde. Ana Cheikh Bun Baz, ɓe mari deftere wiyeteende Tuhfatul Ikhwan, ɓe maaki fiimugol sigareeti ko jeyaa ɗum e faasiqaaku. Neɗɗo fiimoowo sigareeti ko faasiqiijo. Kadalik, Cheikh Usaymin ɓe yewti ɗum moƴƴa moƴƴa ka Sharhu Riyadi Salihin, e defte maɓɓe buy non ɓe janti wonde neɗɗo fiimo sigareeti ko neɗɗo mo tata ko faasiqiijo, fiimugol sigareeti ko faasiqaaku. Ko kadalika, ko no woniri yeeyugol sigareeti on no harmi, no woodi dolle defte ɗe karmokooɓe goo windi sa tawa ko fii ɗum non tun, hukmu tadkhin, ko yowiti e fii fiimugol sigareeti. A nanay woɓɓe no enna wonde sigareeti kam fii mum yewtaaka, ñaawore mum alaa ka Qur'an. Laa. Wi'u an a yaali ñaawore mum ka Qur'an. An a yii ko ñaawore mum alaa ka Qur'an. Allah wi'i tibyanan li kulli shay'in. Qur'ana no feññini piiji ɗin fuu. An kon no wawɗa yedde? Ko ɗum waɗi si tawi karmokoojo goo wi'i wonde ko waɗi haa Allahu on, kanko e faamu makko himo tanƴini. Ko waɗi haa Allahu on jantaaki fii sigareeti ko Qur'ana ko hakkee ko tawi kon no ñiddi mo kanko Allahu. O faalaaka ɗum jannge ka deftere makko. O wi'i la'alla hara ko sabu ɗum ɗon Allahu, puisque sigareeti, fiimoowo ɗum o fiimiray nano, o fiimiray ñaamo, o fiimay ka hurgo, o fiimay ka kaso, o fiima kala ka o feƴƴiri o fiimay. Ɓe wi'i wo sigareeti no harmi planji ndan. Ɓe wi'i sur le plan religieux sigareeti no harmi. Sur le plan économique sigareeti no harmi. Sur le plan social sigareeti no harmi. Sur le plan sanitaire, ay sur le plan médical sigareeti no harmi. Ɓe wi'i ɗiɗo planji nayin non si a duumike e hoore majji a tawi sigareeti ko ma harmu. Goo, ɓe wi'i sur le plan économique. Se ndaari ko wi'anɗen sigareeti no harmi, hiɗen anndani hoore men. Neɗɗo si ƴettii ɗo jooni 1000 francs, o soodii ɗo Ronson ma Dical, ma Glaston, ma Marlboro e ko nanndi e ɗum. O ari o darike o fiimi. An kadi a ƴettii 1000 francs wol a sunningol a darike. Ɓe wi'ay an sunnuɗo 1000 francs on a feetii ka. Tawa le on ɗiɗon non ɗon fota. Ka sigareeti ko on nafata mo? Wonaa mbuɗɗi mo sunni ɗon? Ko kandi o sunni. Parce que sigareeti ko ko anndanɗaa hoore ma ñaamoowo ɗum. Ko ko Allahu wi'i kon, "La yusminu wa la yughni min ju'." Semmbintaa goɗɗo, duncantaa heege hay e huunde. Jooni non, on sigareeti ɗon nafataa mo hay huunde. Ɗen anndani le hoore men wonde ko huunde lorrayne mo. Si tawii neɗɗanke ƴettii jawdi makko ndin o ukkii ko nafataa mo, bal ko ko lorrata mo, Allahu wi'i ko ɗum wi'etee at-tabzir. O wi'i, "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shaytan, wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura." O wi'i kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, wonde wata funsu jawdi ma ndin funsugol. Ko waɗi kala funsoowo jawdi naadani ka ndi nafataa mo ko siɗɗo Iblis. Kanko e seytaane ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ko Allahu wi'i ɗum. O wi'i kadi wonde Iblisa non laatike wonande joomi makko ko yedduɗo dey. Ɓe wi'i ɗon sur le plan économique no harmi, parce que o naɓu jawdi ndin ka joomi makko harmini ndi yaw. Ko ko lorrata mo ñaw woni ko o naɓi ndi e mum. Sur le plan social, ko harmini sigareeti kon, a lorray jamaa on. Parce que a fiimude sigareeti taw goo, kin curki yaltayki ɗon, ɓe wi'i curki yaltayki kin, e curki ki wonɗaa ɓennude kin an, yaltayki kin ɓuri marde tana e lorra ɓuri ki wonɗaa ɓennude kin an. Jooni non wonɓe takko maa ɓen, si a fiimii kin curki ɗon yaltii hewtii ɓen non, ko ɗum ɗon lorrata ɓe ɗon kon a kontaama lorruɗo kawtal. Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki hadiise selluɗo mo ka Bukhari e ka Muslim, hadiise Abu Hurairata radiyallahu an, ɓe maaki, "La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqah." Ɓe maaki kala mo tata kawtal joomum on hay jooni no tanƴini heɓay lorra iwoowo e makko on naatoyta aljanna. Yo non si tawi an a darike, mo wonduɗaa o a wuray ɗum. Mo wonduɗaa o a luɓɓinay conci makko ni. Mo wonduɗaa o ko yaltinta kon ko ma hewtam. A lorri kawtal ma ngal, a lorri ɓe wonduɗaa ɓen, Nelaaɗo on ɓe maaki lorroowo kawtal mum naatoyta aljanna, ko yiite jahannama o yaata. Holli sur le plan social no harmi. Sur le plan médical, ay sanitaire, ka senngo cellal si ndaaraama kam mi sikki itti e sikke. Parce que moƴƴinɓe sigareeti ɓen ɓe windi haa laaɓi pos. Ɓe wi la nicotine nuit gravement à la santé ka. Ɓe wi abus dangereux pour la santé ka. Mi ani ɓe addiri. No windi e paquetji ɗin ɗi fof majji. Hay plaque je ɗen si ɓe wari ɓe winda. Hay otoje ɗen ɓe winda e mum. Ɓe wiya ma ɗum ɗo noon moƴƴanaama cellal ngal few. Allahu no wi, "Wala taqtulu anfusakum." Wata on waru hoore mon dey. Nokku goo inni, "La tulqu bi aydikum ila tahluka." Wota on bugo hoore mon ka halkotoɗon ɗon. An ɓe anndiniima wonde halkay, warete, a yehi a naati ton, sa maayi ko mbo warma? Wona an. Jooni non, ka sharia, senngo e santé ka cellal ma tun no harmi. Sur le plan religieux non, ka senngo diina, kala ko tawata funsay jawdi, kala ko tawata lorray kawtal, kala ko tawata wonay sabu haa maaya addana ma ñaw, ene hara sharia Islam daginante ɗum hakkunde ma e joomi ma. Jooni lanndii hoore ma jaaboɗaa ɗum ɗo. Hada wa billahi tawfiq. E ñaawoore gorko mo tawata ko jippinoowo conci ɗin ka senngo kolɓule makko ley, haray ɗum ɗo wonaa ko satti fii. Nelaaɗo on ɓe maakuno alayhi salatu wassalam, "Izratul muslim ko ila ansafi saq." Ɓe maaki, "Fala haraja fima kana baynahu wa bayna al-ka'bayni, fama asfala min al-ka'bayni min al-izari fa fi nnaari." Ɓe maaki conci gorko julɗo on ko haa ka hakkunde gelenji makko. Ɓe maaki o alaa ella si tawii dogii hakkunde ɗon e kolɓule ɗen. Ɓe maaki kala ko feƴƴi e holɓundere ɗen immorde e concol gorko, ko yiite jahannama on parti ɗon fokkiti. Oɗo non hadis bi nassihi, imo ka Ar-Risala. Ka conci worɓe ɓe yewta fii mun ɗon, o hadise no nder ton. Ɓe maaki conci gorko on ka gelenji, hakkunde gelenji. Si feƴƴay ɗon yo ar haa ka kolɓule, wanaa yo feƴƴu ɗum. Wona nana yoɓɓe no inna Nelaaɗo on maakuno, ko man jarra thawbahu khuyala. Ko kala man tippinɗo conci makko ɗin ɗi feƴƴi, tawi ko manti o warri. Cheikh Usaymin ɓe maaki ka deftere maɓɓe, Sharhu Riyadis Salihin, ɓe maaki kala neɗɗanke tippinirɗo conci makko ɗin manti on no mari ñaawoore. Kala tippinirɗo conci ɗin tawi na manti on kan no mari ñaawoore. Goo taw ko anndeten ko kala jippinɗo conci mun ɗin ko manti woni ko o warri. Parce que Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ko ɓe maakanno oɗo sahaabaajo e Jabir ibn Sulaymin. Ɓe maakani mo wonde, "Wa iyyaka wa isbalul izar, fa innahu min al makhila la yuhibbuha Allah." Ɓe maaki, "Mi haɗiima jippingol conci maa ɗin. Ko waɗi ɗum ko jeyaa ɗum e mawnintinaare, Allahu yiɗaa mawnintinaare." Nelaaɗo on si maaki si ɗi jippike ko mawnintinaare, sikki ɗon itti e sikke. Cheikh Usaymin ɓe maaki, awa gasi, si neɗɗo o wi'i kanko dey haray wanaa mawnintinaare o warri, ɓe maaki an e mawnintiniiɗo on, on fow mon ɗo mari ñaawoore. Si on tigi warri manti, piiji ndan no woodi. Ko neɗɗo mo tawata la yukallimuhu Allahu yawma alqiyama, wala yanzuru ilayhi, wala yuzakkihi, wa lahu adhabun alim. Allahu on ndaaroytaa mo ñalaande darngal. Allahu yewtidataa e makko. Allahu on laɓɓinoytaa mo, mo maranaa lette muusuɗe. Oɗo ko si tawi o jippinirii manti. Ɓe maaki si tawi o jippiniraali manti, kanko ñaawoore makko ko hadiise on ka Sahihul Bukhari. Ɓe maaki ma asfala min al ka'bayni min al izari fa fin nar. Haray o naatoya yiite jahannama. Kono haɗataa Allahu ndaara mo, haɗataa Allahu yewtida e makko. Kono non o yahay yiite jahannama. Nana si faami. E wi'ugol, awa Abubakir arno tawi Nelaaɗo on dey. Ɓe maaki Nelaaɗo min conci an ɗin jippoto si tawi mi jogitaaki ɗi. Sahih. Seydina Abubakir ɓe maaki ɗum. Cheikhul Albani ɓe maaki heɗi taw hadiise on moƴƴa. Seydina Abubakir ɓe maaki si mi jaɓɓitaaki ɗi, ɗi feƴƴay. Est-ce que Seydina Abubakir ɓe maaki Nelaaɗo yiɗi feƴƴude? Ɓe wi'aali ɗum ne, ɓe maaki si mi jaɓɓitaaki ɗi, ɗi feƴƴay. Cheikh Bun Baz ɓe maaki gasi ɗetten awa Abubakir hiɗi feƴƴuno. Nelaaɗo on maaki an Abubakir a wallaali manti. Hiɗa ana hiɗa yaafana. Cheikh Bun Baz ɓe maaki ene, an a ronku mo eɓɓoɗaa e mun sina Abubakir. Mo Allahu neli Jibril, o wi yaw wi'anaa la Muhammad miɗo hiwro Abubakir. An ko o wonɗaa eɓɓaade e mum. Ɗelle ɓe waɗi Nelaaɗo on maaki an alaa ella. Jooni si ko ɗum, Seydina Usmaan itti sadaka haa Nelaaɗo on ɓe maaki ma darra Usmaana ma fa'ala ba'da al-yawmi ka. Usmaan gila hannde kala ko golli haa darngal hay si ko bakkaatu wonbo tigi de Allahu accanii mo fof. An kadi itti ɗo sadaka wi'a kala ko golluɗaa Allahu yaafanto. Inde, ɓa Abubakir Allahu yaafanike ɓe ɗum ɗon. Awa Usmaan kadi Allahu yaafanike mo sabu ko itti sadaka ko. An kadi darnuɗo juulirde yalta, ɗaɓɓu waɗa zina, yara beere, waɗa jokka fof wi'a min kadi ma darrani ma fa'altu ba'da al-yawmi. Fus lorrata lan gila hannde. Ɓa ko eɓɓagol tun. Abubakir. Ɗum ɗon ko ko annda, puisque Abubakir ko fanɗunooɓe ɓanndu moƴƴa ɓe semmba few. Ko wudere kadi ɓe haddotono. Wudere woni ko Seydina Abubakir haddotono. Jooni non ɓe maaki si tawi wudere maɓɓe nden ɓe nanngitaali nde dow ga ɓe haɓɓitii nde moƴƴa nde feƴƴay. Nayi, en anndi wona Fuuta mawɓe no mari dolokeeji ɗi ɓe wattata dow. Tawa dolokeeji ɗin no jippiti juuɗe ŋaa ga, ɓe ƴetta e juuɗe ɓe wattita ɗi ka balɓe ga. Ɗanni buy e maɓɓe dolokaaji ɗin, si ɓe accitii juuɗe ɗen, haray dolokaaji ɗin no feƴƴi ka holɓundere ley. Kono si ɓe townitii juuɗe ɗen dow ga, a tawi dolokaaji ɗin no dow ka. Est-ce que wona Fuuta? Mi sikki ko anndaa toon mawɓen ko baraya anndiranoo ka. Enen, ko ma men yii baraya feƴƴuɗo kolɓule haa hannde. Ɗum na baraya non ka. Mawɓe Fuuta ɓen fof ko baraya ɓe anndiranoo fi awwalil marra. Baraya le mi sikki ɗum feƴƴata hay hakkunde gelenji ɗin fay. Baraya ko feƴƴata gele wo ko baraya ñamakal. Si tawi ɓe jogii laalaaɗe kañum ma e mi anndaa honno e honno yimɓe seeɗa ɓe waylitoo ɓe cikko, a tawi baraya wingi no hewtoyi ley. Kono ngin kadi e hoore magge hay ñamakala feƴƴinaali ley. Hada wa billahi tawfiq. Ay, jam hattake jawitore ɗo lande ɗiɗi wawti ɗum ɗo. Tawi landi ɗo ñawo ɗon, suka ɗon, ɗon ko jumbuɗo, acci ɗon sonna muɗum. E ñawo ɗon men kadi sonnaajo, si tawi hawri o débordé, o naati e piiji ɗi tata no harmi, kon ɗon ñawoje maɓɓe kamɓe ɗon ɗiɗo. E anay oɗo gorko yahowo acca sonnaajo makko, si tawi hawri ko woni yaade kon koko sharia Islamu dagini, tawa o watta ɓuri lebbi 4, haray sharia no newnani mo yo yaw, hay si tawi kanko e sonnaajo makko on ɓe faamondiraali, si tawi ko woni yahande kon koko sharia newnani. Amma si tawi feƴƴay lebbi 4, haray karmokoɓe ɓe maaki ko ma o wayno sonnaajo makko on. Cheikh Fawzani no ari fatwa maɓɓe mo ɓe jaabi addaɗo e nde ɗo deftere Ahkam wa Adabul Muasharati Zawjiya. Si tawi hawri o waɗoy sa ɓuri lebbi 4, ko ɓuri ladore ko fof ko yewtude sonnaajo makko on haa o yaha. Ka sonnaajo on no jaɓi, o yaha. Si tawi ɓe faamondiraali, tawi ko o yahanta kon ko ma tun o yahana ɗum ɗon, haray mo waawi yahde si tawi timmata lebbi 4. Gila noon ka timmata lebbi 4 ɗon haa hewtoya yeeso, ɗon haray ko ma o lando sonnaajo makko on ɓe faamondira si o yaha. Haray yawgol makko ɓe faamondiraali, o waɗa ɓuri lebbi 4 ɗin. Tawale ko naɓi mo ko wana ko sharia wi ko ma o yahana. Haray yo anndu mo ñaamude haqqe sonnaajo makko on ko huunde harmunde noon nde sharia Islamu jaɓata. Amma sonnaajo kadi, mo tata moodi makko yehi accii mo kanko o gaynaali hoore makko. O waawaali ayinde hoore makko, o jonni hoore makko worɓe ɓen. Haray ko yo anndu si tawi ko sharia Islamu ñaawayno Lagine ɗo, haray ko o sonnaajo asanteeɗo ngayka. O ɓorne conci gila ka hoore haa ka koyɗe. Ngayka kan o ukke e makkata ko ngayka arka haa ka keeci makko ɗo. Sarji man kaaƴe wallineɗa, o fiɗe kaaƴe haa o maaya. Si tawi ko sharia Islamu ñaawayno, ko ɗum ñaaweteno e makko. Hollugol mo wonde ko waɗi kon no ñiddi ka sharia diina. Suddiiɗo, si moodi makko yehi accii mo, yo wakkilo o jogito hoore makko, o lutta ka galle ka moodi makko wii mo yo won ɗon. Tawa si o yaltay, ko o yaltanta ko, ko sharia diina kan lanndi yo yaltan kon, o jogito hoore makko e fee worɓe ɓen, o wona sonnaajo mo tawata ko sonnaajo jebbilaniiɗo Allahu tabaraka wa taala. Si tawi hawri o waawaali wonde ɓaawo moodi makko, o nodda moodi makko, o laaɓana mo reedu, o wi'a moodi ka tigi tigi o waawataa wonde ɓaawo makko, yo moodi makko artu ma walla mo o yaha. Hada wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Ari landal sakkitingal ngal ɗo, ko goɗɗo landi wonande goɗɗo mo tata dewgal muɗum humama gara o alano ɗo. O arta non joni, o yaha ka hotel, o hawra ton e sonna makko. Ay, mo ɗaɓɓude ni kon zina, sonna makko nen tan no yahi ton fii ɗum ɗon. Nde hawrondiri e nder ɗum ɓiɗɗo e ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo kon non ñaawore makko. Non, non watta ɗo. Non, sina hara ko mon ga watta. Mi ka ɗum ɗo no waɗa nokku. Eh? Ɗum ɗo hay si waɗi hara wona zina o waɗi. Fiw. Ko sonnaajo makko yani mo. Anniye makko wonno anniye waɗugol zina. Kono ko wiyetee zina, Nelaaɗo on lanndino sahaabaajo, o tafsiri ɓe tabintini. Ka hadise oɗo Ma'iza al-Aslami. Nelaaɗo on lanndi oɗo sahaabaajo, ɓe maaki, "Atadri ma zina?" Ko honɗum woni zina? Sahaabaajo on o maaki, "Ko an tusiba bi halilati jarik ma tusibu bi halilatik." Ko nde heɓata e sonnaajo kawtaljo ma, ma sonnaajo mo tawata ɗo ko mo wona sonnaajo ma, sifa ko watta sonnaajo ma ko. Kono on ɗon ko sonnaajo makko. Idan, si tawi ɓiɗɗo heɓike ɗon, ko ɓiɗɗo dagiiɗo, ko ɓiɗɗo halal. Few, kala wi'uɗo ko ɓiɗɗo zina yo addu. Kadi, ko ɗum woni ton? Est-ce que si tawi hawri jooni e misal mi lamndo o, si goɗɗo jonni ɗo neɗɗanke, O woni leydi Porto. O jonni ɗo goɗɗo e misal, o wi'i, "Mi jonnima mbuuɗi, yaw ɗaɓɓana lan parcelle, awana lan ngesa mango." On ari ka naatugol leydi ndin, o ara ka ngesa mangoje ɗon, o naata nder ton, o ƴakka mango, o feƴƴa. Si o yehi, o anndoya wonde ko mangoje makko ɗe woni ko o ƴakki. Si o yoɓay ɗen kon, ko jonni zaka. Est-ce que si o wiide har mi ara o jonnitayɗe jom majje ka? Ko hombo non o jonnitata ɗen mangoje ɗe? Ala billahi tawfiq. Hunde, na ko harmi non few. Woni ɗum ko hollugol borre jikku o woni. Ko mari sonnaajo ukkike e yawgol e hotel ji. Ɓengu makko kay. Ɓen ɗon kamɓe ɗon ɗiɗo. Yo ɓe anndu na hoolondirɓe. Mo kala ɓe annduwa ko bandi. Ko ɗum ɓe wiyata, yani bono e seti seti ɗettindiri. Ɓe ɗo ɗiɗo, ara no hulɓini moƴƴa moƴƴa wata ndowru wonu ɓiɗɗo maɓɓe. La billahi tawfiq. Bismillahi rahmani rahim. Haray mawɓe men ɓen ɓe landi si tawi hawri sariya diina kan no newna. Si tawi jombugal no wadde ma ɗum denna bo no wadde sino sella ka waaje ɗon. Haray, no woodi deftere winndande, karamakoɓe ɓe noddi nde wonde, ko deftere nde tawata ko ɓe winndiri nde wo ko fii ɓeeɗo yimɓe ɓe tawata ko resondirɓe ɗiɗo. Ɓe maaki nde, Hadiyatun ilal arusayni. Bi maana, deftere winndande nde tawata ko neldaari wonande ɓeeɗo jommbindirɓe ɗiɗo. Ka babul walima, ɓe addi nder to wonde haray yimɓe no aadini hannde ka wi'ugol maɓɓe wonde ka peera. Fii wata ɓe waɗu orchestre, wata ɓe noddu ñama kala ɓe fija, haray ɓe wattir ɗum waaju. Ɓe maaki haray ko yowitii kon e waaju ko dewal Allahu. Dewe Allahu ɗen, ko ɗe watte ko e piiji ko Nelaaɗo on waɗi kon. Ɓe maaki Nelaaɗo on ɓe resi sonnaaɓe ko ɓe resi haa hannde ɓe waajaaki ɗum. Kamɓe le ko ɓe fawanoo waajagol kon en fawaaka waɗu. Sahaabaaɓe maɓɓe resuɓe e zaman maɓɓe fof ɓe waajaaki. Kamɓe ɓaa ɓe feƴƴini sahaabaaɓe waajaaki e peera, hikkuɓe ɗon ɓen kadi waajaaki e peera. En ƴettaali ɗum ɗo e deftere wootere, ɓe wii ko en rento e mum ko piiji sincaaɗi ka diina. Si tawii waajete, yo waaje ado peera on maa si peera on feƴƴi. Kono ñande peera on ɓe maaki nden ñande waajetaake. Ñande peera, ko tabiti kon ka sariya ko yo dewgal ngal hume, jamaa on ñaama, yimɓe ɓen saakito. Ɓengu on hoota ka moodi makko, moodi on werna ɓengu makko lanni. Ko ɗum ɗo woni ton. Dewgal ngal tawata ko simple, alaa ŋooro ŋaaraare hay e huunde. Kono noon hay dewle peera ɗen hannde, e nani bayanaaji peera ɗin hannde ka dewle, so ndaari ɗum en tawa no yurmi haa feƴƴi. So feeji won ko yew makki yo haa moƴƴa, ƴetta roobuwal danewal ma, ƴetta basen daneejo pen, waɗa. Ƴetta, mi anndaa si tawii haa ko conndi bantara o wujata ka yeeso, taa mo funngiti, jooɗo yeeso jamaa on, wiya ko vive les mariés. Mo jooɗiɗaa, oɗa kan no jooɗiɗaa. Waɗo bayana on, no renti mo ɓengu on ɗaa no makki yaa, si tawa on no ɓuri ɓengu makko labeede. Haray golle no ɗon. O naɓay ɗon haa o wiya hadiise wona Annabi Abu Hurayra maakiri no. Ako problème molnaaɗo, puisque ko ƴettugol ɓe fewtinira e waɗo bayana on. Ɗum ko problème tana molanaaɗo mo jamaa on haani rentaade. Haray tabitaali few wonde waaju ngun ñande peera maa ɗum ñande dennabo. Jamaa o yo yondino, wata en jaɓu jokkude ko welata en ko. Ndaaren ko Nelaaɗo on waɗi ko waɗen. Ko sahaabaaɓe waɗi ko waɗen. Kisal men ngal fow non. Hada wa billahi tawfiq. Bismillahi rahmani rahim. E ɗo fayda, si tawi baaba en makko ɓe ƴetti rewɓe njowo, haray wiyen tun baaba en makko ƴetti nayo, ɓe njaatike gooto. Ko ɗum ɗon wonto. Ko ɓe jombi nayo, ɓe njaatike gooto. Jooni noon, lanndal ngal haray si baaba en goɗɗo waɗi zina ɓe maayi, ko honno o tororanto Allahu, e tororanto baaba en makko yo Allahu yaafano ɓe? Ko ɗon wona. Jooni ɓe waɗi bakkaatu maɓɓe on ɓe yehi. Ko bakkaatu mawnuɗo mo yaltinaali Islam si ɓe daginaano mo. Si tawi ɓe maayidi e bakkaatu mawɗo, Ahlu Sunnati wal Jamaa, ɓe maaki haray kanko neɗɗanke on, on bakkaatu makko mo o waɗi ɗon, o wonoyay e ley muuyaango Allahu. Si Allahu yiɗi lettay mo, si Allahu yiɗi yaafanto mo. Ɗo haray ɓiɗɗo on ko waawi waɗde gaa, mo waawi waɗde toraare. O wakkilo, o waɗa piiji moƴƴi, Kono e misal, si mo anndi wonɗo miskiino, wonɗo sera maɓɓe ɗo, weelaaɗo moƴƴa, mo alaa dépense, o ɗaɓɓa jawdi ma, o ɗaɓɓa maaro, o yaha o tawa on ɗon, o jonna on ɗum. O wi'a, "Haray ko mi tori ma yandi, ko mi ɗaɓɓir ma wo, ko mi on ma okkirde ɗum ɗo, ko ya torano baaba en an Allahu tabaraka wa ta'ala, yo Allahu yaafano ɓe bakkatuuji maɓɓe ko ɓe waɗi kon." Kan kadi o duumo, tuma kala nde kanko neɗɗanke on o sujji, ma tuma kala nde o immi juulugol jemma, o toro kala ko wandi de du'a no jaabo, o toro yo Allahu yaafano mo baaba en makko. Kala bakkatu mo ɓe waɗi, ne tunna yaltinɗo Islam, haray waɗangol ɓe istighfar ko huunde nde sharia newni dagin. No gasa e nder ko toroto ɗum ɗon kon, Allahu o yaafo baaba en makko sabu makko. Ke Nelaaɗo on ɓe maako no neɗɗo si maayi tawi ko julɗo, o acci waladun salih, ɓiɗɗo moƴƴo on no du'anaade mo, ko on du'oto kon hewtoyay mo kaw maayi kaw woni ton. Idan haray ko yo duumo toragol yo Allahu o yaafano ɓe, o wakkilo, o duumo e ɗum ɗon, o moƴƴo kadi e tagoore Allahu nden, yani sifa no siforɗen ɗo ni, o ɗaɓɓira ɓen ɗon kadi yo toro yo Allahu o yaafano baaba en makko, la'alla no gasa Allahu o yaafano ɓe, no gasa kadi Allahu o ronka ɓe yaafanaade. Kanko anndi ko honno warrata, hada wa billahi tawfiq. Ɗon aray en weltori ɗum ɗo muñitore ɗe ɗo lande sabu ɗon jama o ronki. Ɗon aray ɗon jonne maɓɓe ɗe wonɓe hombana e yewtere nde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.